kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy butikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV on calminama inde on manama jettode sikela en garti e katande jomiraɗo joom baɗe bawɗe e oɗo subaka altine nogas lewru février 2023 gam humnude aadi mene moɗon ko roɓido jayndeji hono kala subaka joni koye janeji ɗi paɗen hono no pamirɗon fonnoɗo wonde oɗo altine hande ko Aissata Ndiaye kono noon ɓandu ndu wona softudu ko ɗum jeeyi sababu en gari ɗo gam humnude on ɗon aadi ɗum noon eɗen ñagonoma Allah moƴƴere e cellal duumigal haw wawa artude ɗo kadi gam humnude on ɗon aadi jandeji leydi men e oɗo subaka hande gari koye konnguɗi ɗi Touba suuti ɗi e oɗo subaka fewde ko yewti ko e ɓen ɗon opposition ji hani e ɓen waɗoɓe dawrugol tawi ko seppunoɓe toon keli bonni duppi toon to wuuro teddugol ngo kono kadi toɓɓe goɗɗe ne tawte e nder jandeji men e oɗo ñalawma hande ƴettu jande las quotidien ko nden puɗɗortoɗen nden jayndi wi ko pilbodiral jinawgal ngal toon to Touba e Mbacké khalife général des mourides woni Serigne Cheikh Mountaga Mbacké kañum tigi oɗo saha hande suuti konnguɗi ƴagguɗi walla ni jopiɓe ganduɗa kañumen goni ɓen jotoriɓe toon bonande e wiide mabɓe noon ɓe gonta japp hankkidine ko neɗɗo soit ko politicien to wawi wonde foof omo naata toon omo waɗa ko wela e nder ɗen guure ɗiɗi woni Touba e Mbacké e konnguɗe mo ganduɗa kan woni porte parole o woni Serigne Bass Abdou Khadre holliti wondene ene wayno kamɓe de ɓe darima lang oɗo saha haysino jari ɓe gacca hen gurnemeji mabɓe gam wawde fabade Touba saabu Touba ko wuuro Serigne Touba e wiide on ɗon joguiɗo konngol khalife général des mourides o jayde l'observateur kañumne ari on ɗon fannu kono ɓen jaññima e ɗin konnguɗi ɓe mbi ko réseau sociaux o kono kadi e ko yewite tension politique godaɗo e oɗo saha woni fitina dawrugol ngol ɓe kolliti wonde de ko ɓen tambiɓe galleji diine mawɗi leydi meɗen Sénégal daranima mbaɗi jihad gam haɓade ko yewti e fate banggue ɗin fitinaji to banggue dawrugol kono kadi biyoje bonde to banggue réseaux sociaux e on tuma noon ɓe kotringol konngol ɓe mbi ko trop c'est trop manam kala ko heewi rufat ɓurti e oɗo saaha ko yite e nder leydi meɗen Sénégal ummorade e waɗoɓe dawrugol hani e ɓen wonɓe e ɓoggi karale kese ɗe woni réseaux sociaux jayde source kañumne ari e ɗin konnguɗi ɗi ganduɗa ɗi ko konnguɗi Serigne Bass Abdou Khadre joguiɗo konngol omo ganduɗa ko woni khalife général des mourides ɗum ko caggal de tension violence yiya toon to Touba e toon to Mbacké ɗi dumunaji jewtuɗi tawi rewɗa ɗon ko on ɗon meeting mbo waɗani walla meeting kaɗaɗo mbo Pastef yinno wadde on tuma noon ɓe mbi ko Touba mettini no fewi oɗo saaha koɓe gojji coyi ɓe ɓawli kurum sababu ɗen mette kono kadi ɓe ndentini dendagal baɗowo dawrugol tawi jomum hutorto ko fitina e nder leydi men Sénégal ɗin ko goɗɗinen jaaji e hello joyi e nder nden jayde witende source e on tuma noon jayde arti andini en wonde meeting bo Pastef fonno wadde ñande 29 lewru février aljuma paɗo e on tuma noon ɗum ɗon riwtama tawi ko mawɗo mabɓe Ousmane Sonko kañum riwti on ɗon meeting kannoɗo wadde ñande 29 ndu lewru ndu gonɗen jande le point e oɗo subaka ari e konnguɗi ha joni kamne Cheikh Bass Abdou Khadre Serigne Bass Abdou Khadre mbiyen on ɗon ɓe mbi ko takli Ousmane Sonko manam o wimo konnguɗi ɗi ganduɗa ɗi ko konnguɗi gongaji ɗi ummini fewde on ɗon leader de Pastef o kona ɗum omo ganduɗa ko biteɗo
hono Serigne Abdou Karim Mbacké mo ganduɗa ko tanum Serigne Touba ɓe mbi ko on ɗon votani Macky Sall e wiide makko noon ko moni foof e nder en manam moni foof e ɓiɗɗo leydi ndi ene wawi suɓade leader mo yiɗi kono kanko leader makko e oɗo ñalawma hande o suuɓi ko maw leydi Macky Sall saabu ko ɗon woni ɗo hakkille makko jaggi goɗɗo cuɗɗen ko guuɗi ko on ɗon biteɗo Serigne Zakaria Fall o wi wonde so tawi Baye Fall en jaggor ene joguimo jaggornan hande e to banggue dawrugol leydi Sénégal ɓe cuuɓi hen ko maw leydi Macky Sall e wiide konguɗe mo ganduɗa ko woni Serigne Zakaria Fall konguɗe makko ne jaaji e hello ɗiɗi e nden jayde lo point jayde besbi le jour kañum wi ko on passage mouvementé manam ko yewti e garal toon Ousmane Sonko to wuuro Touba ngo e balɗe jewtuɗe ha jibini tension ngaji politique ɓe mbi ko la colère de Touba manam ko bette mawɗe Touba jogui fewde hande e wono leader mo Pastef e konguɗe mo ganduɗa kan woni joguiɗo konngol Khalifa o Serigne Bass Abdou Khadre o holliti wonde kamɓe de almuɓeɓe ɓe darima lang ngam daranade Touba e Mbacké tawi noon en jarniɓe ni accude hen pitali mabɓe ɓaade kay woni ko wadde sauvé gonɗon wuuro Cheikhul Khadim woni kanko Serigne Touba jayinde enquête kañum ari e fannu goɗɗo koto banggue dawrugol ɓe koliti wonde ko Khalifa Sall e on ɗon tension politique mo ganduɗa ko teskaɗo ɗo e nder leydi men Sénégal ɓe mbi tan de ko erima dialogue woni kaldigal jani ko ɓe ciftini noon wi wonde ko caggal Barthélémy Dias nde eri noon gon erago dialogue hakkude pouvoir e opposition kanko Khalifa Sall kankone o tawti gonɗon erago ganduɗa ngo ko Barthélémy Dias kañumne tigui erinoma ɗum e wiide makko noon so tawi laamu ngu dartini fiide opposition e on tuma kaldigal ma wot te so kaldigal woodi ma pamodiral waat hakkude mabɓe e on tuma noon o erima jaam o erima kadi ɓen gauche sénégalaise woni PS nde kay ndentata e wiide makko noon e nder ɗiɗo ha tata ɓe ƴettuɗa kala e pouvoir o e nder Benno Bokk Yakar jomumen koye parti socialiste gummi ɗum woni konguɗi Khalifa Sall yañi e nder jayde enquête jayde Le Soleil gendiri nde kañum ari koye gasirde mandat chef d'état hoore leydi ndi Macky Sall e gardigu Union africaine janiyankoɓe ɓe mbinde gasirde bindol tout simplement ko mission accompli wonande hoore leydi ndi Macky Sall manam so tawi ko neral wonno ngal yettima biteɗo Azuli Assoumani kam woni lomtimo hooreji dewlo Comore o holliti wonde ko maw leydi ndi Macky Sall heeɓi weltare mabɓe kamɓe Afrique naɓe kono kadi heeɓi teddugal ɗo nder leydi Sénégal kanko maw leydi ndi ni suuti hen konguɗi so jabtade ɗin konguɗi o wi wondene ko omo jogui fierté e wadde servir Afrique e gardigu makko Union africaine goɗɗum ko tawete hen walla ni kalene ko yewiti e jayde Stade Quotidien nokku ɗum guddirten roɓini men jayndeji hono kala ñande subaka jaydeji ɗi gaari koko yewiti ko e on week-end baɗo teddugal leydi Sénégal ne wayno ko Bamba Dieng ɓe mbi ko waɗi relancé ɗum noon ko caggal nde o marque but hakko hanki e nder club makko kesso hono Lorient Habib Diallo puissance 12 on ɗon attaquant mbo Strasbourg waɗi doublé hanki ɗum jeeyi sababu noon o marqué e oɗo saison ko tolni e bituji 12 goɗɗum ko tawete hen ko le leader technique d' équipe nationale du Sénégal capitaine walla ni mbiyen numéro 17 mbo Bayern Munich on ɗon ex passionnaire mbo Liverpool Sadio Mané ɓamti entraînement no jiruɗon ni ina wayno ko entraînement collectif fuɗɗiti hanki ɗum noon Mané ne jogui balɗe 15 ngam wadde heblanade on ɗon match retour hakkude mabɓe e Paris Saint-Germain ko yewiti e Ligue des champions européenne kamɓe Paris Saint-Germain noon haysono tawi hanki ɓe keeɓi polgu won caɗele teska saabu kadi biteɗo Neymar gañima e cheville mbiyen cheville makko droit kadi irtima e on tuma noon mo was tawtorede ngal potiral hakkude mabɓe e club bavarois o toon to Alliance Arena kona ɗum janenkoɓe garenni hen e CAN U20 Sénégal 1 Nigeria 0 ko hanki wonno entré en liste yan baɗo teddugal leydi Sénégal les Lions Show ɓe mbi tan de ko puɗɗorima e no hannirta ni kono kadi ɓe goni tête onon groupe A caggal nde Égypte waddi e Mozambique ndiga e ndiga on ɗon match ouverture e on tuma noon Sénégal ina sohli tan match nul goto walla ni victoire ngam wawde wadde qualifié ngal dawal ɗimmal ko yewti on ɗon CAN U20 ɗum wonno ko jandeji meɗen tonguno e oɗo subaka hande altine nogas lewru février 2023 joni paɗen koye gueɗe rendo woni fait divers gueɗe rendo hono no kala subaka no mbiruten walla no pamirɗon ni ko arde ko yewti e fait divers hande noon fait divers meɗen o ko towɗo kono kadi ko ɓutta no fewi so tawi en tungnima on ɗon kabaru mo ganduɗa o wayni ko jayde l'observateur jayde groupe futur média nde ɓen jayniyankoɓe ina wayno gaari koye nanggal ɓen noddirteɓe le cartel de drogue manam ɓen ɓe ganduɗa ko jotriɓe wadde trafic international de drogue e nder aduna o ha tengti ɗo e dunde Afrique ina hen on ɗon mennoɗo wonde capitaine de l'armée de l'air kaɓe toon to Guinée Bissau kanko fawa junggo e kadi goto e ɓiɗɗo ndinɗon leydi basiɗo walla
ñiiɓiɗo ɗo e wurlamor ngo Dakar kono kadi haɗani ɗon saabu won gonnoɗo militaire tawi ko en retraite leydi men Sénégal kañum ne fawama hen junggo ɓeɗo tato kala tuuma ko yuɓɓinde ko wiyete ko hono trafic international de drogue tawi ɓe mbaɗat ɗum ko ɓe nawat ɗum ko hakkude leyɗele ha tengɗo e Afrique banggue hirnangue e on tuma noon no pulaar wiyata ni so tawi walla mbiyen no pulaar wiyata ni nayyi jardi laaceje saabu fonnoɓe rende ko ɓen tigui batti wadde trafic de drogue hono trafic on ɗon cocaïne mo ganduɗa ko drogue dure jiyateɗo ɗo e nder Afrique banggue hirnangue e on tuma dumunnaji ene ɓenni ɗo en meeɗino haalde walla wonta ko guuri kalno wiide wondene drogue ono natira leydi Sénégal walla ɗo e Afrique banggue hirnangue ni ne wayno ko juuɗe mawɗe ko juuɗe tekkuɗe goni caggal sababu o so tawi ko militaire walla capitaine de l'air mo ganduɗa ko auto muɗum wirti barrage police walla douane walla gendarmerie eɗen gandi signe kollirteɗo on ɗon wawa arrêté nde tawno eɗen gandi ko au cadre woni ɗo yaade donc ko hen jomumen profite mbaɗa on ɗon drogue mo ganduɗa inana guitta ɗum ɗon to caggal leydi ina nana leyɗele ɗe on tumen mbawa yeede kono kadi on collaboration woni ngal jokkodiral hakkude ɓe ganduɗa kañumen goni militaire uji ɗi woni militaire Guinée Bissau e on militaire ancien militaire leydi men Sénégal ina hokka yimɓeɓe famamuyo wonde ko nanata ɗo ko drogue wona kecce saabu eɗen gandi frontiére o ne reena nder leydi ne reena kono ko rewi ko hunde rewo frontiére keerol terrestre walla maritime walla ni to banggue aérien tawi waɗaka contrôlé no foti ni waɗede contrôlé ha jaggue firti wondene ko won juuɗe ɓutte walla juuɗe mawɗe goni caggal ko yewti on trafic international de drogue wadde eɗen mbawi wiide bravo police leydi men Sénégal bravo les enquêteurs leydi men Sénégal saabu eɗen gandi oɗo enquête fuɗɗima guila lewru septembre 2022 ko ɗum jeeyi sababu Sénégal faami wondene on ɗon gorkajo jottiriɗo trafic international de drogue mbo leydi Guinée Bissau armée de l'air capitaine armée de l'air mbiyen kono kadi on ɗon ancien militaire ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum saabi losko ngo rewa ha ɓe noon ɗiɗi kala mbawi jaggede e on ɗon tuma kemne e lawol ɗum noon ko ɗum ɗo wonno fait divers men e oɗo subaka hande haade men waynodirde en ciftanat bandiraɓe aljuma paaɗo nogas nayyi lewru février 2023 woni tan ɗo e balɗe nayyi mo on oɗon jogdi aadi e chart show joom caméra kono kadi e baɗowo ko yewti ko e gueɗe payidinde toon to animation radio Piindi toon to radio to omo jogui anniversaire makko gadiɗo tawi ko anniversaire kewɗo surprise invité ji patam lamiji yimoɓe mantiniɓe kono kadi e défilé mode tawi foof koye fina tawa wiyoɓe mbimi yimami kono kadi e ñantuli meɗen hanki fina tawa men e ganni meɗen kala ma tawi toon kono kadi gorkajo ma hollir talent muɗum e yesso ɓesgol ɗi kala e kuuɓal holto jogori wadde ko ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar e banlieue muɗum legal ne wiye Guédiawaye e on ɗon tuma so on gari ma on tawton gorkajo o e dendagal invité ji makko surprise e nalankoɓe fattanlo wiɓe kala ne pada toon guila e rappeur uji meɗen ha kadi e yimoɓe e gueɗe fina tawa ma on mbaw tigui weltade beltorɗon ko yewti ko e on ɗon anniversaire gadiɗo kanko DJ chart show kanko Mansour Sow wonani en toon to caméra o montage Ali Fall yo Allah hokken hawrude janggo so tawi Aissata Ndiaye arani ma en gartu inchallahu rabbi gam humnude aadi o eɗen mbiyamo tan yo ummo tigui o serta e mabɓo ngo kono mboɗo andi sisiɓe jobjoɓeɓe ene jogui tinnoje ɗe mbaɗantamo e on tuma noon ɓe mbawa beela mo wawa ummade e goɗɗon mabɓo kono kadi oɗon beltane kala e saaha e commentaire uji moɗon yo Allah hokken ñalde jaam. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade koppeji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka koppeje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma